fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men mo jamiroɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe ɓatake boɗaliru mende so feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men nasande capantate goo duuƴala hitande ujunnaji 117 ɓatake cellal ɓalli nde tawno neɗɗo so ala cellal kala ko wawi dañde ɗo makko ɗo firtani so wona wo daña cellal ko ɗum saabi fulɓe mbi afo ngalu ko cellal afo cellal ko laaɓal afo laaɓal noon ko an neɗɗo giwa e ngamela paya e softede ngam yurnitade gueɗe taarindi ɓanduma ha e nder ɓanduma kene rokkuma rafikala guitta ha laaɓa ha wiye ceer beele mbawa dañde jaam mbawa fofde kenal lakkitare nde tawno heewiɗo ngamela addi tuundi naate neɗɗo ha wonti rafi ɗum waɗi musidɓe tedduɓe so en duttima e deftere geno omo wasiyi en laaɓal nde tawno neɗɗo ko ma laaɓa ɗum waɗi nde diine l'islam ari itti ko tuundi itti soɓe addi laaɓal sa yettima cuddiɗo ma walla lewru ari a yalti hen julde walla a ɓesni walla a hoyɗitima walla a yeehi dow wuro walla a yeehi taroyade walla goɗɗum heɓtimama diine l'islam ne yaɓiri ya hutoro ndiyam beele mbawa senade nde tawno ko laaɓal ngal laaɓal noon wona tan ya laaɓ wonko ngal nafata e maɗa ene duncanma kala ken adda tuundi e neɗɗo adda luuɓol ngol e neɗɗo adda sicco e neɗɗo yimɓe kala elma joñeɗa ha ɓooya noona gona neɗɗo dafaɗo rafiji ɗi keewa e ɓanduma ha ganduɗa so tawi a waɗama ko fati analyse uji hay goto yiyata rafi maɗa ɗum waɗi noon eɗen mbasi bandiraɓe kala laaɓal ala ngamela neɗɗo watta aman laaɓal hay seeɗa kuntal musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗaliru mende eɗen mbasiyi bandiraɓe nde toppitto sukaɓe nde tawno cukalel kam tan hani jangguinede laaɓal kala nde jiiɗa neɗɗo mawɗo ciwlisɗo laaɓɗo laaɓtuɗo laɓɓinɗo nder mum e bowal mum o ƴetti ɗum ko guilay cukako nde tawno cukalel kam jangguinte kala ɗum waɗi fulɓe mbi kaaƴe mahete ko gila ko kecce kono ne kadi loocol ɓuccete ko gilani hecciɗi so yoori waɗa tol metta ɓuccude cukalel kañumne weli toppitade weli haalande weli jangguinde weli famminde weli oncude ko gilani woni cukalel ene waggiɗi haqilla o hoore nde ala dongle cattuɗe ƴaggani ngan sanga noon mbaɗa hen ko jiɗɗa beele kañumne wona e lawol peewal so tawi Allah wallima aɗa wonde cukalel foti ko ngel cukalel dewel walla cukalel gorel an o jinnaɗo gorko walla jinnaɗo debbo woto himman tan ñamminde ngel cukalel ala himman laɓɓinde ngel cukalel nde tawno ko laaɓal adi saabu diine l'islam adori ko laaɓal
ma laaɓa nde mbawa yettade Allah subhanahu wa taala, ma laaɓa nde mbawa memde deftere Allah subhanahu wa taala, ko ma laaɓa nde mbawa wangade suudu kaaba Allahu tedduɗo, ko ma laaɓa nde an hoore maɗa nduwoɗa janga hendu welndu urndu lakkitindu yalta hunuko ma faade Allah subhanahu wa taala. Allah jaɓanma nde tawno Allah ko laaɓɗo, omo yiɗi ko laaɓi, sifa e aljannaji koko laaɓi, sifa e nelaɓe ko laaɓal, sifa e Allah subhanahu wa taala ko senare, haw wiya ceniɗo ko laaɓɗo. ndeke Allah subhanahu wa taala wi en so en kutorima laaɓal en jeyama e senare, en riwta niɓɓere, en adda yajede, en itta basal, en riwa rafiji. yo Allah subhanahu wa taala rokku en wonde yimɓe laaɓɓe, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. en kaali en mbi so tawi a wonde cukalel, tinno toppito cukalel ngel beele ngel wasa wonde amgel. cukalel toppito cegineji mum, nde tawno rafiji kewɗi ene dañi e cegineji, e kala balɗe 4 kolñoɗa cegineji maggel, lawƴa cegineji ɗi ha laaɓa, saabu tuundi wonore e nder cegineji ndi ko tuundi ɓurdi bonde addori rafi, nde tawno leydi ne hen, ayi leydi ne hen microbe ne naata toon, saabu yahat ha ɓawla defo toon fendo toon ha wayno goɗɗum ni. ngel cukalel noon e kala saɗiya omo muyna peɗeli makko, walla mo mucca peɗeli makko, walla o sooɗa juuɗe ɗe ko woni cegineji heko yaltani yaltidani, o jagga jungo ngo o nannayi ñiiri kosam, walla o jagga jungo o nannayi kosam, walla o jagga jungo o nannayi maaro walla maafe, o jagga jungo ngo o ñaamirango, walla o muccirango mango, walla o muccirango maddo, walla o ñaamirango goɗɗum. omo muyna peɗeli ɗi, ndin tuundi ne naata e makko, ndin so yeehi nder wonko ndi bonnata musidɓe tedduɓe. ɗum waɗi noon jangguinen sukaɓe senare ko hen cellal ɓalli dañete, saabu hande ɗen teski hande rafiji ne keewi e men, tene kadi sa limi kala temedere hen 60 o so jeehi docteur eɓe ganduɗa ko gondi, mbanma analyse, mbanma pop donka ndu gonduɗa heddoni peppido, ene bindanma ordonnance uji, aɗa moɗa a sellata saabu wonɗo rewno. ɗum noon cukalel e kala balɗe 3 ha balɗe 4 kuppe cegineji mum ha laaɓa. ayi limon cegineji ɗi woto gañade hoore mum, woto gañade walla woto memde ɓandu mum, kuppo ɓandu muɗum, limon cegineji ɗi. cooda cototise, ayi kuɗon lawƴo won noppi kon e kala yontere walla e kala balɗe 5, sa lootingel ha gayni joƴƴinagel e sarama, nanga tigeon woni coto tigeon woni leggel, ene waɗi wiro, ene fewna ha fewi koko fewna, cooda mofta e kala balɗe 4 so lootimo gayni joƴƴinamo sarama, nanga leggel ngel nanna nder seeɗa wasayade ha nder korkita tuundi ndi, ayi guitta tuundi, saabu ndin tuundi wonori toon ndi ko ndin ɓooyata toon ha waɗa toon bakke. so waɗi wakkere ñawna nguru ngu ko komat way kono bool maɗa mo joguiɗa, bool ma lawƴata nebam ha laaɓa, nebam ene boole kande lawƴuɗa ene ɓorwi woora noon ha ɓooya, nebam ɗam ne olɗina, boolo ne olɗina, tasaka ne olɗina, barmi o ne olɗina, kuddu o ne olɗina, lahe ɗe wonir noon ha ɓooya, olɗa ha ɓooya, watta fellitade, ay watta fellitade, watta han kadi jamdi ɓaleri ndi watta yaltude. saɗa ñaama sa renaki tan ñamata ko jamdi ɓaleri, ndin jamdi ɓaleri so natema noon rokkanma ko rafi goɗɗo. ay ɗum waɗi hankkadin ɓanduma ne gata ne yaltina puuƴe, ne yaltina uuɓe, aɗa rafa nguru ngu ne bona, kalɗo jaaɗan donc ka sellude. heddo aɗa membo yarki lekki, yarko haako, yarɗo faga, heddanka aɗa membo aɗa ronki fo andude holno mbatta. ɗum ɗo henna ko caɗele mawɗe musidɓe tedduɓe. ɗum waɗi noon cukalel ene moƴƴi e kala saaha cooda koto tige leggel ngel mbiɗen ne waɗi wiro dow, guitta tuundi wondi e noppi ɗi, calɗa noppi ɗi mbaɗa bakke, ganda so tawi noppi ɗi mbaɗi bakke, ɗeɗon bakke aɗa mbawi addoyde komat e nder nofurto
ha rokkoyangel caɗele goɗɗe ɗum no alay sago e tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe beele Allah subhanahu wa taala walla en ko ɗum tan woni ko nafaten oɗo saaha mo gonɗen beele enen kala mbawen wonde e mbaadi peewal ganden laaɓal kam woni afo ngaalu no mbiruɗen ni so tawi neɗɗo ala laaɓal hay batte ala ko wawi wadde hawo daña cellal ɓalli hay so tawi woni omo jogui nde qaruna so tawi ha hande gonɗen koye cukalel looto yima tarode jangguin cukalel ngel holno wuppirta silib mum ayi holno wuppirta kilot mum e silib mum cukalel dewel cukalel gorel toujours kalde ngel lootoyo jangguin ngel silib walla kilot neɗɗo ɓorta ɗum ko potino balɗe ɗiɗi koko haɗa nde taw neɗɗo ne heewi microbe ɗum noon koko haɗa neɗɗo ɓornotako silip walla kilot ko fotino balɗe ɗiɗi kala baɗowo ɗum sa ƴeewi tawata ko neɗɗo tunwuɗo neɗɗo tunwuɗo saabu ƴewata hankadi ni ko hunde ne waɗi tuundi ha heewi no waɗiri tuundi ko ɗon bamɗi natata ko ɗon tenɗi natata ko ɗon rafi natata ɗon dadorde jomum ƴettata ni hay tuundi ndin tuundi noon ko tuundi tuninori neɗɗo ha wontoya luuɓongol ha wontoya fection sabu kala ko suuɗi foti ko laabde ko ɗum woni ko andete sénare e laaɓal taw wona tan ɓornade wutte joɗɗo hankkadi yimɓe fof ne gandi wutte ne jooɗi kono alhamdulillah woni gueɗe goɗɗe beelani urnade beelani yiide beelani laaɓede ɗum noon Allah yiiɗa ɗum so tawi oɗon jiiɗi jabanede duwaw ko hunde nde kumpitimi kadi ko hunde nde mbanmi ko hunde kadi nde ceedimi ko hunde kadi nde ceennumi yimɓe hanji so tawi aɗa laaɓi ndere boowal mbimi laaɓal timmungal aɗa laaɓi ndere boowal aɗa laaɓi nder e boowal aɗa yenana ɗo gonɗa ɗo ne laaɓi ko ɓorniɗa ko ne laaɓi an kala aɗa laaɓi sa wirti juuɗe faade Allah ñaguima rokkete ɗum ko min wi noon kala nde ñaguiɗa juuɗe mbiɗa juuɗe faade Allah ñaguiɗa o rokkete Allah rokkirta neɗɗo ko laaɓal eyyi tuundi noon ko iblis ko seyɗani nde tawno l'islam ari ko riddude seyɗani seyɗani yiɗi ko tuundi yiɗi ko ya luup ya yar sangara ya won salte ya won mbabba ya am wata toppito haybat ya toppitan gurdam mum aduna gona neɗɗo tunwuɗo no feewi hankkadi gona pakkuɗo sa ƴeewi hay fétiche en hay waɗoɓe fétiche aji dabroɓe ɓuuri tunwuti sa yi cayale ɗe ko cayale bonɗe koyɗe ɗe ɗoɓe koɗirni noɓe gonirni kaktoto koye cuuɗi kakto e tekke mbaɗa less leece sa naati jiya sundude sicce kakte eɗen gandi wona e laaɓal jeeya haye woni gollotoɓe ko wayno gollotoɓe guila e sernaɓe hay goɗɗum sa ari cuuɗi he tawata ko poussiére ha wayno leydi tekke tekke ne ñooki foof eɗen gandi ɗo henna Allah yiiɗa ɗum Allah yiiɗi ko neɗɗo yo laaɓ yo siwlis sa ñaguima Allah jaɓanma ɗum waɗi ko nabi sallam janguinen sénare e laaɓal annabi Ibrahima ko ɗo daɗiri yimɓe heewɓe ɗo daɗiri annabaɓe heewɓe nelaɓe heewɓe to banggue laaɓal siwlisde ene rokka neɗɗo cellal ngal ganduɗa poɗɗe docteur piqûre docteur pomade docteur consultation docteur wa rokkudema ɗum ngel cukalel janguingel holno silim maggel wuppirte janguinaguel holno kilo ɗo wuppirte janguinamo neɗɗo ɓornata ko silip ko fotino balɗe ɗiɗi ni kilot ko fotino balɗe ɗiɗi taw wuppani ɗum sa wuppi kadi waɗe nangue ha yora kos mbaɗa e fer à passé sa ala fer à passé kam waɗe nangue ha yora wara microbe o saabu hay ndiyam ne waɗi microbe ɗum waɗi to banggue tubakoɓe nde ɓe jiiɗi riddude kala ko fati e banggue microbe ɓe pewni ko machine lavage machine guppowo wuppirta ko ndiyam guldam so ƴooki ndiyam ɗam e robinet o wulna ndiyam ɗam ayi o sofna tekke ɗe sa waɗi hen omo ma gueɗe ma kala o nanga sabunde e produit o rendina o uppa comci ɗi ha laaɓa o hama ha laaɓa o wulna comci ɗi so ɗi jalte machine e tawata ko ɗi nguli jaw ayi woni hankkadi o wari microbe o aɓe gandi to mabɓe to nangue weeɓani yaltude ɗum waɗi hankkadi ni ɓe mbarda ɗum ko fati banggue microbe ɓe mbarda microbe o nguli so tawi gasi a liiri ha yori mbaɗani fer à passé o wara microbe gonɗon o sa ɓornima comci ɗi ngol comcol ngol rokkoytama ko wiyete fection walla microbe e nder ɓandu maɗa saabu hay ndiyam ɗam jerten ɗam aɗa waɗa ɓiɓɓe nder ndiyam ne tunwa ndiyam ne olɗa saabu ndiyam yaltata koye leydi machine ngaji ƴogoji ndiyam ɗi
ɗi gona masiŋaji ɗi ganduɗa keblaɗi temedere dow temedere wadde sahan hoore maɗa fini guddita robigne maɗa tawa foof ne furɗi ne irɗi allah mi yalam koye leydi allah mi yalam ko jamde allah mi yalam wonɗo tiwo fusi ndiyam goɗɗam natti toon saabu eɗen gandi woni fosuji keeɗi goni koye nder leydi ɗum noon kala ndiyam ne waɗi microbe on microbe noon warata ɗum ko guldam ɗum waɗi ɓe mbi sa ƴoogui ndiyam weedu walla ndiyam maayo hadema yarde wulnu ɗum sa wulni ndiyam ɗam kala ɓikkon gonnokkon e nder ndiyam a yiyata yitere yiyata kono kon ɓikkon ko ɓikkon microbe ayi gulɗam ɗam ko wuli ko warat microbe o ha laaɓa sa yari wonanma jaam ɗum waɗi noon alay saago jangguinen yimɓeɓe ko fate ngal ɗon laaɓal comcol saɗa wawi wuppude wuppu ha laaɓa sa yiɗi ɓuuri yiɗen ni ko yow ndiyam gulɗam seeɗa beele wara microbe o ha feewa ha joni jeyeten koye cukalel hoore mum sa ari tomin to a yi sukaɓe rewɓe tawata ko cukalel dewel ene moori pirli walla moggi walla cañi walla goɗɗum e goɗɗum kono hoore nde nder to hen ko kobje ɓole kobje tene waɗi leydi ha heewi ngel sanca hoore nde gayna ngel moore hoore nde lawƴaka walla hoore nde lawƴe yorani ngel morde hen holko adata nden hoore lubde ñande kala so dañi gorko wonata ko luuɓowo o wonata ko luuɓowo jamma ñalawma so tawi o dañi gorko hoore so tawi lawƴama ha laaɓi yeesama ha feewi yo acce fiɗɗito sa ala matériel wawde yorude ɗum ko wayno sosoir wawde yorude ɗum gam wat sarbet momta hoore nde jeesade piɗɗitade hande sojja mbaɗa hen pomade maɗa jeesa ha feewa ay mugga kaɓɓa ha tiiɗa hendu wasanade hen leydi wasanade hen hoore nde wasa wadde crasse wasa wadde puƴe wasa wadde lare wasa wadde kobje ɗum ɗo henna ko gueɗe ɗe ganduɗen eɗen poti enen kala wattuɗen haqqillaji meɗen musidɓe tedduɗo cukalel jangguin ɗum yokkini mum laaɓ sodan ɗum musuwaruji tokosi e kala saaha sa yi bakke e kini mum foɗ ɗum ayi mbaɗa kuɗel ko wayno kuɗel tige batteɗe noppi ɗi guitta bakke ɗe lawƴa hinere nde ha laaɓa jangguinaguel siwlisde kadi cukalel accittake e tarode tan cukalel tokosel ne yaara e duuɓi nayyi ne yaara e duuɓi joyyi duuɓi jeegom ha duuɓi jeeɗi duuɓi jeetati yiiɗe yaade dow wuuro tan rondo satalla yaaha ayi satalla ka ene wawi wadde ndiyam ne wawi wasde wadde ndiyam a toppitaki ɗum yaha tarode soppino toon waɗa ko waɗanno gayna suwata lawƴi terɗe mum suwat lawƴi a wondaka ka jinnaɗo aɗa jooɗi an toppirɗa tan ko ñaawi ko aɗa haala teɗa toppitaki cukalel ngel ngel yaha tarode ngel yalta ngel gayna ngel waɗa hen ndiyam seeɗa ngel lawƴani junggo ngo no foti lawƴirede ni ɗum ɗo henna musidɓe teddu so mawniri ni moƴƴani so mawniri ni kala nde darɗa comcol makko gongol lesgol ma tawne markiti hen tuundi ma tawne markiti hen ko yaari dow wuuro ko waɗi noon ko janggani laaɓal saabu eɗen gandi hunde sa yiiɗi laɓɓinde ɗum dorwat so laaɓani dorwat so dorwi noon sa warñi nden warñede artata koye comcol ma gongol nder ngol comcol kala jiiɗa ngol ngol olɗinigol ko tundi saabu kala ko laaɓani dorwat so dorwi tan so ɓooyi ɗakkoto comci so ɗakkima comcol ngol tunwat ɗum hen kadi jeyanoɗen luuɓa e kala saaha comcum ne luuɓa terɗe mum ne luuɓa ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa neɗɗo ene foti haɓade ɗum ha laaɓa allah yiiɗi emen ko yen laaɓ ciwlisen sa laaɓi a siwlisi tan allah yiiɗete sa laaɓi a siwlisi tan moni kala yiiɗete sa yiiɗi gona coofɗo sa yiiɗi gona baso jogade jawdi kono so tawi a laaɓi a siwlisi moni kala yiiɗete holmo yiiɗa ciwlisɗo holmo yiiɗa laaɓɗo ɗo ko namdal ɗum waɗi alay saago toppirɗen sukaɓe soɓe jeehi dow wuuro mbeta lawƴi juuɗe maɗa ayi jomum lawƴiri juuɗe sabunde ha laaɓa saabu wonno jarten dow wuuro siwlisani ay papier génique kala ko tubako waɗi wonko waɗiri ɗum kala ko tubako waɗiri ɗum ko laaɓal papier génique pour min waɗana ɗum tan ko julɓe saabu e nder sariya l'islam o e nder sariya men o eɗen janggi tanjade woni momtade enen kadi en gandi momtade so joomum yeehi dow wuuro gayni hocca leɗɗe ɗaɗɗe momto ha laaɓa foflo e leydi beele itta ko ɗakkiɗon ko so tawi addi ndiyam ne lawƴa junngo mum wasa luubde ay wasa dorwude ɗum noon deke eɗen gandi on civilisation ɓenni foten civilisé koye ko wiyete papier génique woni kayitaji ɗiɗo sa soodi kayit a waɗi suudu maɗa a yiɗi adde dow wuuro a itti hen rullo ana wari a yalti ha gayni ay a waɗi on kayit ngol ɗon kayitol a waɗi ngol
a itti tundi ha laaɓi ha yennam ɗo sa waɗi hen jungo ma takkata jungo mbaɗa hen ndiyam lawƴa ha laaɓa mbaɗa hen sabunde maɗa hakkinine lawƴa ha laaɓa lawƴa jungo ma ha laaɓa an hoore maɗa sa ɓorin coñcima a yalti a arti a jooɗima an hoorema ma lakkito ma fewnito ma tin civilisation e ɓandu maɗa an hoorema gona neɗɗo pewɗo ko ɗo neɗɗo andata ne laaɓi laaɓal alay saago jangguinen ɗum sukaɓe ɗum ko gueɗal dewgal hen gueɗal dewgal hen ko ñiiƴe e ɗakkude e ɗemgal ko hunde ɓurde fodde toppitede ha ten to banggue sukaɓe heewiɗo neɗɗo huccitemane haala tan gorom ko haalata ko Allah mum wadde important donkuɗa wawde heɗade saabu hendu yaltore hunuko hendu lumdu awa heɗade sa heeɗima ka poofo hendu sa fofindu fayi koye nder ma so naata e nder ma tutat woni yimɓe so kuccitemane kaala tan sa ren ka tutat saabu koɓe jaltinta ko soɓe kaala ko hendu yaltitta e mabɓe ay guila e ñiiƴe ɗe hay soɓe moos tan jiita ñiiƴe ɗe kene mbaɗi ko olɗi ñiiƴe ɗen tunwi ne mbaɗi ko olɗi ha ɓurti ñiiƴe ɗen mbaɗi ko olɗi ne tunwi jiya ɗakkude ndi e hoore mum ɗemgal ngal ene rimdi salte ha teddi saabu ɗemgal koma socce ɗemgal ko husere ko tew way kono ɗemgal way kono ɓandu ni sa lawƴata nafɗe ma dor wat sa lawƴata ɓandu ma nde tun wat sa jaggi tan ndiyam seeɗa waɗe ɓandu hen a fofli hen jungo ma jiita ke waɗa dakke tundi noon ɗemgal way ɗemgal yarat ɗemgal ñamat ɗemgal muccat ɗemgal yarat ɗemgal ñamat ɗemgal muccat kala kene mucce takko e ɗemgal sa mucci tangal o suukar o e ko fewnira tangal o ɗakkoto koye ɗemgal he ayi sa yari jinjeer o e suukar o ɗakkoto koye ɗemgal he sa ñaami maaro walla a ñaami maafe walla goɗɗum e goɗɗum ko maafi e maafe he ko walla ko maari e maaro he ko foof ɗakkoto koye ɗemgal he sa yari kosam kala ko tekke kosam koye ɗemgal he ataya ko ɗon goro ko ɗon simme ko ɗon pop ko ɗon ɗum waɗi sa udditi ɗemgal ngal tan a hefiri ñiiƴe ma seeɗa sarana ka fewata ɗum waɗi noon coccorgal nanga coccorgal cocca ɗemgal ngal coccangal gilɗo ngal tan ranwuno tuundi ha ngal wojja coyi ayi pop kukkita ha laaɓa cocca ñiiƴe ɗe coccaɗe cecugol kakilngol taw wona tan kurup aɗa asa ɗakkude ndi aɗa wara hoorema ala ɗakkude asetake nde tawno ɗakkude so asima ko ɗaɗi goni nder kalnde memɗa ɗaɗol ñiiri nde musat kalnde ganƴa toon ɗaɗol ngol sellani kalnde ñamɗa safo walla suukaro walla goɗɗum ɗum yahata ɗakkoyoto e ɗaɗol he ɗum woni hankkadin asib wona asde ɗaɗol ngol ne ngata ay aɗa ŋañoro ɗum coccorgal aɗa hukkita ƴiƴam ene ngata aɗa ŋañoro ɗum aɗa hukkita ƴiƴam deke gonɗa koye asde ha yetto ɗaɗol ngol to neere o woni to faye nder hoore faye guite watta feɗɗude wona e musde neɗɗo ne foti janggude ngal ɗo laaɓal wawa famde wawa famminde hoore muɗum musidɓe tedduɓe gueɗal gongal ngal jiɗɗen haalde seeɗa koɗo henno musidɗo gorko en podnimo ma en kal ɗum hannde caggal nde jaltuɗen laaɓal sukaɓe kanko guila o resi joom suudu makko wiyan alhamdulillah so wona ñande o seeri debbo o wi alhamdulillah holko saabi ɗum ñande o resi debbo o damiti ha fawi lebbi ɗiɗi ko ɗo o wayri dañde jaame debbo ko ñande kala sellani so wona hoore tan ko dadorde so wona dadorde ko reedu so wona reedu ko ɗum e ɗum debbo meeɗa sellude o meeɗa omono tan ñoofi kala ko joguino o wi o yeeyi haalaɓe o safri debbo hawtaɓe hakkude hôpital e clinique e sernade e wile partout ala ɗo yahaani ala pop no waɗani musidɓe tedduɓe duuɓi 6 omona tan dogay safar kalde debbo o ƴetti reedu so ɓooyi kadi rendu bonat rendu so yettima tan hedde lebbi 3 lebbi 4 ndu bonat ɓe mbiya ko sukñaɓe ɓe mbiya ko yareɓe ɓe mbiya ko ɓaaleɓe ɓe takkini hay yummakko o takki bammakko ala fof ko waɗani hen o wattindi ko yeyde jawkal kala o joguino kala o yeeyi ala fin o wi hankkadi no felliti nawtude debbo to koreji mum ni woni o nawti debbo to koreji mum sehil makko goto ko ɗanni yanke kono ko joom ngaalu seeɗa on wimo joni ko ni mbatten mami yaltin ngaalu nawen debbo e capital uji he mbaɗemo analyse ɓanndu pop haalam tugganma tan hoore ha fayenma pop aɗa andi hay sukundu ne waɗi analyse
hay sukundu ne waɗi analyse ala ko wattake ɓandu ne analyse sabu dermatologue reeni kala kene fuɗa e nguru e kala nguru ɗo ko toɓɓere eɗen jinno arde na en gartu hen sabu alay sa gartu e poppanteri bondi poppitendi e nder guri ɗi jonon ni woni kanko suka gorko o jaɓi ɓe nawi debbo o e laamorɗe maɓɓe ɓe nawi debbo hôpital ɓe mbaɗi bila o pop darema ene seeri ha maayi ala fof ɗo waɗani debbo bila ɓe ƴettema ko ƴiƴam ɓe ƴettema ko sugundu ɓe keefi nguru ngu ɓe guittema ko yarat dowru ko e taare ala ƴiƴam ala fof ko guittani e makko ɓe mbaɗi analyse ɓe gayni ɓe tawi noon o meeɗino wonde reedu gila waɗa saka ndur reedu ɓe bonni ɗum kala desten ma ayo waɗi avortement e sunde wona hôpital ni waɗi avortement o bonnani reedu ndu to docteur eɓe o bonni reedu ndu koto ɓaleɓe bonnira ɗum leɗɗe ɓaleɓe reedu ndu yalti kono ko heddi to ngo ɓuuri hewde woni ƴiƴam nan tawa wayno leydi e gueɗe goɗɗe bonni appareil makko génital o bonni kadi ko fate banggue wofde nde woni ko mbiyata poche bonni ɗum bonni toon ɗam bonande bonde dekke nder makko o foof koko ñawi gorko o hollitino hay nden so tawi yettima on ko fate banggue yamde hen sahaji o wonani e ella makko o wonani e ella makko kono so gorko yettimamomo tan so tawi yaltini ko ƴiƴam rewata hen ɓeɗo gueɗe kala waɗi gorko ambourie joni ni woni noon ɓe noddi yummum suka debbo o ɓe mbi ɗum an kaari meeɗino wonde reedu bonni yummo wuli docteur ɓe kollimo résultat laaɓɗo ceer koɗo yumiraɗo felliti wiide ha kay ko kañum nawnomo bonnoye reedu ndu ɗo ko toɓɓere musidɓe tedduɓe ɓuuri bonde aduna pop ko avortement clandestin no ɗannungal clandestin way bonde ni ko noon avortement clandestin ɓuuri bonde bonnude reedu e suuɗayru an nde pijata nde aɗa andi kay gonɗa koye awde ko awete koko fuɗata saabu an ka leydi oɗo henno ko ndiyam wonko woni nder to so ko awama tan koko fuɗata ɗum koko fuɗata ɗum noon so tawi woni ka pijowo a yiɗa wonde reedu sala wonde reedu ene raɓiɗi kono ya won reedu gayna yumma walluma bonnon deedi ɗi tene bonniron deedi ɗi kala desten ma wona hunde moƴƴere musidɓe tedduɓe wona hunde moƴƴere tene kadi nawrata en yeeso ko rafiji bondu waɗi hannde ne jogui rewɓe hewɓe reseteɓe worɓe men ko mayɓe ñallata ko safrude kala gorko hannde mo jiiɗa so tawi o dañata ko ujunere hen 600 ko debbo safrorto o safra hawo tampa o natta wawande o jooɗo wiye e kaari kay safrata joom surum taw ko mayɗo ñammina jarna loota cooda sabunde guppa mbaɗa pop duttoɗa kadi cafra o rutto kadi o ñawna ɓiyiko saabu o laɓɓinta ɓiyiko rafiji nana jokkodiri nana jowodiri hankkadi ne heddi komo gollono tan dépasse ordonnance so addani dépasse wadata ko ordonnance so adda ordonnance ko dañi fo waɗa passe wara yiide on en ballodirani musidɓe tedduɓe tinnoɗen goppen ko wiyete tinnoɗen goppen ko wiyete avortement clandestin musidɓe tedduɓe ɓattake buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓattake men hande ko laaɓal e hadde yimɓeɓe bonnude deedi e suuɗayru musidɓe tedduɓe guiɗo mon seydi mon sar abdoullahi sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen